Ko Ibrahima Kalilla Konde, jaagorɗo kippuɗo njuɓɓudi laamu janngi njaltuɗi diiwe ɗen jeetati e ka leyɗe janane. E ɗee diiwe fow ko jaɓuɓe ɓuri e ɗuuɗude. Ko ila 70966 woni ko wootani o sariya mawɗo. Wi'en jaɓuɓe, ɓe jaɓaali ɓen ko wona Konakiri ɓuri e ɗuuɗude. Ɗum ko 2500. E ko hedditii kon no woodi haa 300. O jaagorɗo woo, si fow hawtindiraama e nder 6 768 458, ko 5 951 807 wooti. Woo ko 5 135 951 wootanɓe jaɓuɓe sariya mawɗo keso. Ko yimɓe 610 386 woni ko jaɓaali ngal doskal kesal. O jaagorɗo Ibrahima Kalil holli dosgal kesal ngal jaɓaama, kono no sariya on holliri non, ɓe naɓay kaydiiji ɗin ka suudu sariya Cour suprême, ko kamɓe daginta si jaɓaama. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI.